Goddo Ngayandidjo a tawan o fasikijo, o nafikijo. Do heba an bo a heba, ndikkata o heba ngam ta a heba. An ado habda haba ha a heba, kanko bo odo haba fadda ta a heba. Ado haba odo habba, ado habda odo fadda, ado taska odo toske, ado diida odo jiba, ado tiida odo tidda, ado disa odo dista, ado fiba odo fista. An bo dum kanko a wallititta, konde an o habi ditta, toskare ma o dabbititta, fungam hore mako o habanta, bawde Allah bo konde habi ditta. O anda do anniya mako o wasmititta, toni konde o fasititta, fakat ko o rondi man bo o sali ditta. O anda ngenda mako o sankititta, an bo be bawde Allah konde a sakititta. Ragare man fu an nastata, kanko daggata. Mo hirriti taitoto, mo hirritai taitatako.